Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pandirab sehla musibita dugon calmina min badi kuptitindi ko alday faltor jam geno kisal mum e nden kam yongone mon mataw hande kadi en gar baden go en waddani garen e deftere Lakdari ina fira e demgal Pulaar. Hande ko Damal Sallige. Farillaji Sallige ko jeedidi ko anniyade e sulmade e lodde juuɗe ha yettoyo polonŋeje e momde hoore e lodde koyɗe ha yettoyo kolɓuli e yiggude e rewodirde farillaji sallige o ha gasa. Sunnaji sallige ko lodde juuɗe saha nde fuɗɗotonde ha yettoyo putorɗe e wufƴade e sorɓinade e ñittikinade e momgol hoore fatira yeeso. Momgol hoore tuggiratinde fana caggal ngol ko farilla, amma ɗimmidde tuggira caggal fanatinde ngol ko sunna. E momde noppi e hesɗitinande ɗi ndiyam e rewodirde sunnaji ɗi e farillaji ɗi. Gonɗo e sallige so yejjiti farilla e nder sallige mum, so o siftori ɗon e ɗon yo o ruttano farilla o jokka ko rewi hen ko. Yeru aɗa salligino a yejjiti lodde jungo ma ñaamo a momoyi hoore ciftorɗa a lotani jungo ma ñaamo artir lota ñaamo ngo ndewna hen nano momoya hoore e ko rewi hen ko. So tawi juuti noon tawa o gaynino salligade nde o siftori ko yejjiti ko tan. So tawi o juulino ko adi amo fewnita sallige o filloto juulu ngu. So tawi ko sunna o yejjiti e nder sallige o ko ɗum tan o waɗata o jokkata sallige o. So o juulino ko adi ambo fewnita sunna o nden julde selli o fillota konde. Mbo acci fatarare e terɗe sallige ɗe ko ɗum tan o fewnita. So o juulino ko adi ambo fewnita o filloto juulu ngu. Mbo siftori wufƴade walla sorɓinade caggal o natani lodde yeeso woto ruttano ɗum ha sallige o gasa caggal ɗum o ruttano ko yejjitino ko. Ɓuri sallige ko wiide bismillahi nde fuɗɗotonde e soccade haysoko feɗendu ma tan e ɗimmidde e tataɓidde to wonno lodde juuɗe walla yeeso e saɗa moma hoore gardina tinde faya caggal rewodirde sunnaji ɗi e famɗinde ndiyam e dow terɗe e adorade ñaame e dow nane. Ina waɗɗi jartude peɗeri juuɗe ha janeɗa ɗi memdi ndiyam. Koyɗe noon peɗeri ɗi ina yiɗa jartede, ina waɗɗi jartude waare nde sukkani wa amma sukkunde nde waɗɗaki. Soko lotgal janaba noon hay sukkunde nde koma jarte ha ndiyam yetto nguru ngu. Pirtoji sallige waɗi ko taƴe e sababuji. Taƴe ɗe ko taroyade walla yade dow wuro walla woppude hendu walla masiyade e wadiyade. Sababuji ɗi ko ɗanade ɗoygol tiɗgol e faɗɗade e mandilde e kaaɗi e ɓuucade debbo walla memde debbo so tawi ambo fandi hen dakamme walla hayso o fandaki o heɓori ɗum hen fof sallige boni e memirde kam hamol mum nder newre mum walla peɗeli mum. Kala cikkitiɗo e taƴre sallige waɗɗima mo so wana tawa ko o kewɗo ko o sikkitto on ala ko waɗɗimo. So neɗɗo masiyima ina waɗɗi e makko lodde kam hamol ngol fof cawli ɗi noon ngala hen. Wiyete masiyu ko dihal jaltoyal e neɗɗo sanga dakamme tokoso ko wayno miijade rewɓe walla darde rewɓe ko kal dihal waɗɗinta lodde kam hamol ngol fof so tawi kay woodi ko yelti. Mbo alda e sallige. Daganaki mo alda e sallige julde
walla wangade suudu kaaba walla memde deftere qur'ana teddude nde wana kadi ngaro mayre o memirtande jungo makko o memirtande leggal so wana taw ko tumbutere feccere woni feccere wonande jangowo hen mbo ala e sallige daganta ko mo memde alluwal so wana taw ko jangirowo ngal walla janginowo o ina sata ngal memgol cukalel qur'ana deftere walla alluwal bakkat o windirte kono mawɗo ni kono bakkat o fawi ko e kebnuɗo ngel qur'ana o bo juuli alda e sallige e dow teyde on ko kefeero e moolare Allah ɗum noon musidɓe tedduɓe kayen ɗo kadi ha jangol mi salmini on mi ɗaɓɓi yafuya